KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen bel toro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno ande ga ñantiɗo de boy bawidi ando joni lari min aɗoto arde ñande fof ko min aɗoto arde an hammata wala golle non mbaɗa jogui golle sa kono baw aɗa andi ay lewru Koorka ka ilaha koni ko yaadu muusi mangu ari noon hanke wallahi ko mawɗum dañi fof yettu Allah mangu ari de kala ko julɗo dañi may boy yo yettu Allah alhamdulillah kono noon grand place woni yeewi holno waɗete ñande fof ko min arata min wertata daw ko min aɗoto komi anda fof comme an ka neɗɗo julminiɗo golle min kalde garmi ɗo e grand place o hay jamma saaha mbeɗa mi soynomo aɗa jooɗi to jiiɗa fota tiime ɗiɗo téléphone aji non aɗani baw idi hankadi aduno ko noon yaari minen sukaɓe hunde fof ko ɗum koye téléphone aji amen min mbaɗata ɗum waɗi hay joni somi waɗani haydara koye téléphone am tan gonni aɗani grand place o ko tawi mbaɗa ñande fof min aɗata ɗo min ɓuuri wonde cukalele grand ɗon ko gonga aɗani an mi woppatama aɗa wettata ko gonga kadi so tawi arani ɗo kadi waɓina men so gari ɗo jeewete nde wonno min to jiiɗami ɗo sa yimɓe ummo guila leegal ɓe ar ha ga en fof ko ɗo kono hande nak a wiyama ka ñantiɗo hi annen lari aɗa sago ñanto lari wiɗa ko grand boubou 6 mètres de wallahi reno nangue gue noon ko wajam goto moƴƴeyam ɗum no wiye Moussa Samperdi ko neɗɗo moƴƴo machallah kañum tottiyam oɗo grand boubou wiyanmomo adana wa grand place o wonade selli kam jam tan horo guiƴo woni kaldu o suwa arde suwa arde taw eyyi en parlant de kaldu baɓi minnomi ko jewten seeɗa kono ko jam kadi may boy won hunde no hawimi gila no ɗum no tampinimi quoi mata ko jam kay jam ɓolo an babaydi a yiyani Thierno Mody hankadi no wayni Thierno Mody goto Thierno Mody aɗa Thierno Mody kala kanko ɓurno wonde miskino e leegal men ngal ayi ñande hen tan heccaki tan no yaldinte e galle makko eyyi ɗum ɗon ko noon hawata non mi anda holto Thierno Mody hoɗi Abdoulaziz heɗo mi joguiɗo mbimi ceerno mbimi kalɗum ko jinmi arde ko galle moon mi anda joni holto koɗɗon ka wi kam ar ko surtini mi jaami ɗon kono sa yi galle moɓe koɗi o ay hay wañ mabɓe faddi galle amen hay wañ mabɓe faddi galle amen mi wima noon baɓi ɗum aɗa foti ɗum lijjidde de ceerno mon mbete ko baɗɗo ko jonnoɗo peewi ɗum mami lijjide ɗum kono noon mami haalani hen seeɗa ka anda e Thierno Mody Thierno Mody guila min pamɗi to jiiɗama ɗo ɓandu ndu no foti ni no ngel foti famɗude ni ko noon ngel wayi hewde peeje Thierno Mody mbeɗa tesko guila temps cukaga min goni sukaɓe won affaire goto mbiyata ɗum ko manda ko pari foot wiyata mi anda o woppi pari foot joni o watti suudi koɓe mbiyata iske bate mi anda iske bet ko hen o woni te mbeɗa heeɓi haqiqe mbeɗa yenna oɗo galle mo mbinono mon hoɗi o mbeɗa yenna ko ɗum no rewi ho dañi oɗo galle kono min noon kam mbeɗa andi min e peejam feere fof mami waɗ hami andu toon hoɗi so tawi o wujju kalis o mami andu so tawi ko dokkaɗo galle o kadi mami andu kono noon ka anda Abdoulaziz o boy on heewi peeje non min ɗum no hawimide non ni foti ni yarata kay Thierno Mody heewi peeje en tout cas mbimami hay wañ mabɓe faddi galle amen ala hey eyyi wadda yigui yaa toon mi yeehi ɗon aɗa andi min lijjidta foof min
yimɓe nana tan yimɓe legal ɓe kono yaɗon pour dañen hen éclaircissement yaɗon ala mi yahat eyyi yaɗon ganda holno yaari so tawi mi ummima ɗo inchallahu rabbi inchallah mami yaha ha toon yaɗon kadi an fadam tan eyyi sa heɓani appel am tan mami arti ha mami addama hen ko leeɗi inchallah min kam kala ko humpimon ɗo e leegal ngal inchallah en tout cas jarani ni koɗon ndewoya banggue goɗɗo gaare yiyam tan kalnomi mami yaha toon non en mbaɗa ɗum ɗum ko joni ni wonata holto mbaɗa ni joni mi yaha toon an joni jettiɗaɗi ala woppa mi yaha a fatta kaldu ara wi wonde wona ɗum kali ha joni ara woppa mi yaha mi ara eyyi mbiɗa wawi yaade mi ara eyyi kono bawoyɗi minam ɗo ma gueɗel gotel kadi hanki to komtiɗa an eyyi ɗum ɗon de kam a namdima ko coftimi wawde jabadema minno kam wonno alhamdulillah rabbil alamin Allah bamma joguitamo tekkere muɗum kala to nani galle ninɗo hoto woni koɗon humtoro hanki humtimi ko debbo goto cubballo ene wiya Kadiata Mariame Kadiata Hammadou Mariame Siriel ko kañum humtinimi hanki galle muɗum ɗo bawoyɗi mi haalnuma hunde wonko ganda jarani aɗa andi Allah wi ko la yukalifullahu nafsan eyyi a weldima haalama anani Allah wi ko fawani neɗɗo ko wawa sa natti wawde hoode jooɗo galle ma ɓuuri sa hoori ha kikiri ƴeewa to kumtiɗa min de koramida jibinaka kadi Allah ne seedi nde koramida jibinaka mi meeɗa rewede ñalawma Koorka mi haalnade heddoto noon so tawi mi ala ko kumtorimi bandiraɓe nanɗo yimɓe nanɗo sehilaɓe nanɗo Abdou Aziz mi yaɓɓoto koyngal am mbiyami yetto ha galleji min humto eyyi wadde ya manda saɗa faam jimmi wiidama ko mi faami hanki toon kumtimi hande ne so Allahu lamɗo jaaɓi mami ƴeew kadi julde jaɗaɗo wawi wonde fof an somi faami 30 jours ɗi foof ñande foof e won jontaɗo o Abdou Aziz am hono watte hoto ceerno Mody yante de leydi welani hay on so yontami yahat toon hay on so yontama galle mo toon kumtoromi mala biya mbeɗen yaha mi lijjitanma ko mbimami ya eyyi so Allah jaaɓi ni tan est ce que ni tan wallahi Abdou Aziz walla Abdou Aziz so kaldere yumɓayno ronani eyyi ma inchallah ni tan rewete perema tan sikana ɗum ko Koorka ɗum Koorka ceerno mo ala ko min zuwata wassese min zuwata woppu wujjude nenne woppu wujjude emi wujjani an woni gujjowo hanki ɗo piimami mbiɗa mi fiyani mo gujjuɗa liɗo fof ha gasi an hanki min ƴetti 2 cases to ƴettata 2 cases ka gañiɗo a meeɗa gañade ko wujjude rek koɗɗa hande leerata hande leerata sa ome mbaɗatma aɗon ko mbiyata sa ome ko ka bawɗo ɗum e zou tan hande daña ko kumtoriɗa ɗum fima sa ome an jogori dañde ko kumtoriɗa ɓurtiɗe to ɓurtata oɗo liɗi ko dañi ɓurtude sah ala ɓurtude min kam nenne neɗɗo mo ganduɗa hertani furede hertani yennede koye an jimi ɗum ala fulla ala fayda nenne gerte ɗum poɗɗa yilade balance darɗa e balance peesa hoore ma neɗɗo debbo wonto tolnoto yo won ko sali jokkita 2 cases aɗan mi haɗima oɗo mi hattima ɗo a jokkita 2 cases kaaliɗo ko an kaldani jippin koyngal ma ngal première infection première fracture kaali ɗum ɗo mi haɗɗon ɗum anani kaaliɗo an ko pinta ko a jooɗo e galle o sehila ma no dawa natta waɗanima gacce kaw min mi salaki dawde min subaka Allah pinmi fof mboɗom ƴeewoya ko mbaɗmi kono ko jiɗɗa ko min mi wawa ɗum jogaɗo mbusuji tamoroje mboɗo yeeya min wawi yeeyde tamoroje yeewe ɗum ɓe an ɓuuri ɓe an kaaliɗo te kaaliɗo kam jiɗɗo goppa nenne kaaliɗo ana hertata hulata woppu ɓinguelam guel kaw ko ɗon haala ka woni noon par ce que konngol ma hanki fonno wadde konngol ma hande par ce que gila babum nde wuranno nde yeeso ma yeesam ka binoromo nenne a rokki kam ɗum gurdam makko e mayde makko hono humi dewgal ngal nenno haala ha ɓoye iwa hen kalira wa jogade hoore ma kono Allah min wawi kam jogade saka jogo nenne anani kalir woppu ɓinguelam tranquille tukada affaire tenge kalanoɗa min mami lijjit kala ko joguimi min mami par ce que nenne ni yiiɗi kam mboɗo yiiɗi ɗum
ay yidde noon yidde nde on guitta ɗum hakkude ma e nenne somo wuuri watta kaaliɗo lijjito teŋe wawa jogade teŋe timmat aɗa mom lijjit mor ala fulla ala fayda yahmo humtoyo galle Abdou Aziz en galle mo ganduɗa a ñamata a yarata worni tan haala tan sa joguinomo joom mbiya wandimi ha resso sa joguinomo joom mbita ko wandimi ha resso wona wandimi ha galle Abdou Aziz en mor an jogaɗo kaliɗano hay mbaalu kuman no totte ripas ɓuurma hewde joom saha fof mo mbaalu no ɓoccito no hawa yimɓe way kaliɗan hay hawde hawata morma wandimi ha galle Abdou Aziz en Assalamu alaikum. Waaleykum salam. Thierno mbaɗɗa? Mbaɗa tan mbeɗa. Aɗa selli? Jam tan ni. No galle waɗi? Mawɗum alhamdulillah. Oɗon selli? Mbaɗon golle? Jam tan kay. Mbaɗon e Koorka? Alhamdulillah. Jam tan. Hande mi heftinani ma e leegal ngal. Ko gon kay ɓoyani ko garmi ɗo henna. Bon. Namdotonomi ko chef de quartier o. Chef de quartier o mbar ko jam? Eyyi ko jam tan kay. Eyyi saabu mboɗo joguino ballal seeɗa. Jinnomi hokkude miskineɓe ɓe ngala doole en. Bimi mi hokkaɓe tan yanna pour ɓe ballitoro e Koorka. A waɗi ko yoɗi. A waɗi kadi geste noble. A jarama. A waɗi geste julɓe. A jarama. Ngal ɗo leegal kam min wonɗo seeɗa quartier o. Wallahi ayno Allah waɗata. A yii de. Ayan ginnani kawre mi wami heftinani ma e leegal ngal. Mi wonɗo seeɗa quartier o. Wallahi ko gonga. Ñande fof mbaɗa waɗa ɗo ni visite technique tan mi naata e leegal ngal mi yurno seeɗa mi ara mi fogal way ɗum noon kam yo Allah yoɓe amin yo Allah yoɓe amin jarama yo Allah yoɓe ɗum noon wonno ballal ngal kañum heewan no feewi kam kono kam en mbawi safrude woni gueɗe kam wallahi ambi seeɗa ala ko barke woodi ko gonga ndax ko mbatta ɗo ko heewɓe sono mbaɗatno ɗum joni pauvreté gasa Sénégal ko gonga ay joguiɓe yoɓe balluɓe alaɓe surtout lewru Koorka lewru yurmene wallahi yo Allah waɗema barke eyyi kay a jarama waɗema barke a jarama inchallahu rabbi amin amin inne nde ko Dieyla Dieyla so Allah lamɗo jaaɓi mam waɗno no jiiɗirɗa ɗum ni inchallah mam waɗno jiiɗirɗa ɗum eyyi kay a jarama Allah jarama mi salmini galle Dieyla Allah jarama jarama no feewi KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder